jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela en garti hande jokkude ɗo deftere gañgu gilli nde gonnoɗen e dow mum tawi gonnoɗen koye gartal ndondi caggal nde o arti o tawi Mali hurtoyima omo miijo ngal ɗo taƴal ɓeral ngal Mali waɗimo. hande goram waɗimo ɗo balɗe tati ko naati ngo wuro Mali ala ɗo nani lewña ina wuuri gurdam mum ina huufi gorko mum ina dalimo ɗo kanko mono ga wadde wonki o fini o suba kanko tan e nder suudu makko hay batte o ɗanaki o leeli lelade o yaawi finde o walini ko hoyɗude omo hoyda Mali kanko e Mali o hoyɗi haaɓe doggi haaɓe jalti wuro haaɓe payi ladde bammum Mali e gorko mum ina gabbiɓe o anda gorko Mali o ni kono e koyɗol he o yii ko gorko ɓuttu bonɗo mbaadi boɗejo guite ceebɗo ñiiƴe ɓen goni riwde ɓe kanko e Mali ɓe dogi ha jooti ɓe cokki ɗon e dundu bammum Mali e gorko mum fof birtiɓe ɓenni jalti ɓe defti ɗo ɓe ndewno ɗo ɓe goni e ruttade haaɓe doga haaɓe jetti maayo ɓe ɗalano ɗo ngo maayo mataw hay e koyɗol Allah heedani banggue mabɓe ɓe jeddiraki hay batte ɓe piye ndiyam ɓe goni e yinade ha dañi ko nanggui koyɗe makko fooɗimo nawimo nder o wuufimo wukkitiri doole o weeyi o yalti ndiyam ɗam o fukkoyito e dow ngoral ngal ɓe gartunogal ummi hay batte helani makko o helani o gañaki o soyni Mali ene dari o to banggue maayo ene lombi hakkude mabɓe o wari kadi haw jiimi ndiyam ɗam kono ngol o ronki hoolade yantude majjam Mali fadimo seeɗa ewnimo wi min mi yeehi ɓaade arani e koyɗol he omo wi ijam Mali a fadata kam koni ko an jaati o woni e yeeƴade haw soyni pucci o wi o malama ma hen goto o wallumo taccude joni o woni e moyrade haw nanggui hen goto o waɗi beddal o jooɗi e keeci mum o wanni joni ko taccirdu ngu so hunde nde jaggi puccu ngu kanko waɗano Mali waɗi ni ɓenna guila bammum Mali e gorko mum tawanimo ɗon o yedditaki o tindi e ngoral he puccu ine wawi ndiyam ha maayi o waɗi haw yetti e ngoral ngal puccu ngu yurni waɗi karlet leeli e leydi honnirimo kiisa ina tindinimo caggal to bammum Mali e gorko mum keedito omo wadda e puccu he haw soyni ɓen moni mum kala ina ara ina welni ko warata o woni e fodde laɓangal ngal no doole makko potirno omo wi ha haw fini o tawi salatu suwar o noddinede gila nden o ɗantaki gila nden ko miijoji lomti goram koyɗol makko bongol ngol o miiji ha galle o fof fini o yeehi o looti o arti o hacciti o naati kadi o leelino joni ɗo e nder ndu suudu o jokki kadi e ɗi miijoji omo miijo Mali guila o fuɗɗi miijo kay ko goto tan o miijoto goram tan ko Mali ka jamfa omo miijo ɗi gilli no mbanoni welde no mbanoni hejjiyam makko omo siptoro ngol konngol ngol o yedduno bingol debbo wona cirludiɗo oto hoolo debbo ha ndesda ɗum ko woni e ɓernde ma hayso jomum ko yumma noon kanko ko jeddunoɗo sirlu makko fof Mali nanata ngol konngol wona gonga kala mo heeɓi ko neɗɗo pamanɗo ɗum no Mali famanirimo ni jomum wawa salade halnan on sirlu mum tan ko alay saago kono ko joni tan o andi ko haali ngol konngol ko gandal gonga
omo anndi won mennoɗo boorede won mennoɗo boorede no boorirani ha haalingol konngol o meeɗani sikkude Mali ina wostomo goɗɗo o wonta wuuro gilli o wonta daña sirlu goɗɗo ni kala ko wonno e ɓernde makko o rokkino Mali kala sirlu makko o resndino Mali ala ko heddi hayso goɗɗo ari tawata ɗon hay hunde kala mo omo haalana o wawa haalde so wona reftade ko haalanno Mali ko ko on tan o andi on o waddi gurdam so yomo haala goɗɗum tan wonata ko fenande omo andi o wonta wuuro gilli haw weltono weltortono nden no weltortono kanko e Mali nden goɗɗuɗo goɗɗitiɗomo ha nandiri e ko naywi hori ñawi wumi wofɗi ina yabani maadi ina maayi ɓernde Mali ina sali maayde ɓernde makko to nder ɓernde makko to joni woni toon tan ko uure bonde nde o alana fof safara nde o alana lekki uure jogorde ɓoydude makko ngam safara mum ko gooto jaaɗo nawaɗo heɓtaɗo juuɗe makko gooto jaɓɗo yaade jaɓɗo nawede jaɓɗo heɓtede juuɗe makko gooto mo waati omo andi ɗum e ɓernde makko on woni Mali jampimomo bonni aduna makko bonni gurdam makko heli ɓernde makko yeehi woppimo koye ɗin miijoji Ngeera tawimo Ngeera naati suudu ndu o ummi ɓe calmodiri o heeɓi jewtodiɗo Ngeera wi an yaltu seeɗa aɗa jeeya hen diniral walla ladde walla ni galle amen aɗa jeeya hen seeɗa ɓuuri ko dambiɗa ɗo gotel elle jombaji ho o wi giƴam jooɗo seeɗa mbiɗa sohluma o ummi o yeehi suudu nene makko o waddi wuttu o rokki Ngeera welti no feewi o wi ko gila hanki jinnomi addandema ngam ko hanki guddinmi woli kam giƴam kono hanki jinnaɓe ma ñalle tan ko haalande ni komi famata Ngeera wi koɓe mbi o wi ɓe mbi yomi ƴam banel ɗi nena sirando Ngeera wi ko mbiɗa ko ngel ene famɗi koy ngel kay suwata woni won debbo rewɓe ene keewi ɗum ne ko ɗo e gure saraji he fof ɗo Ngeera dimbi hoore ha juuti wi kadi so wona kay tawi ko kanko tan jinnaɓe ma jiɗanma aɗa andi giƴam goto e men kala ko jinnaɓe mum tan dokkata ɗum debbo o wi giƴam somi resani ngel holmo mbawmi resde joni tawi koye wuuro he Ngeera wi ɓen ene keewi yaltu tan son jeeyi wuuro ma yi ko jiɗɗa so hakkille ma nangi kolle tan jinnaɓe ma ɓe jeeli o yala ha janggo tan hande mi wona pocciɗo o wi Ngeera an kam giƴam ayi gorko Mali o kori kam omo waɗi fayida Ngeera jeeli wi baba fotiri hay batte on ko nayejo hecci bamma en kono ko galo ko ɗum tan duñi hen Mali jinnaɓe mum ala fof ko ala kono min inno ko min waɗanno mi rokkata Mali fotiri ɓe gondi ko heccodirde Ngeera haaldi ko ni o haali ko miijo makko o waɗani ɗum baasi kono o yii yeeso ndondi ngo ina suurka o wi ko woni ndondi fuɗɗi haalde o adi fof ko wiide Ngeera tinno giƴam ko kalantomami ɗo hannde ko yo maaye ɓernde ma Ngeera wi so Allah jaɓi o fuɗɗi omo haala Mali gilli maɓɓe peeje ɗi moftuno e ɓernde no miijortono wurdude e Mali omo haala ka jamfa ngal taƴal ɓeral ngal o wondi hannde Ngeera ina wi cel ina watti hakkille mum fof e ko haalata ko Ngeera andano kañum kay nde ko sikkatno waɗinimo ko sikkatno mo weltana ɗum so tini o waɗini ɗum Mali ko o hurtini ɗum o waɗi ko hanno wadde ko ɗum fof nde woni koye warde woni koye rendude waroɓe mo o meeɗani sikkude Mali ko ni way jalde holi fof no neɗɗo tinirta ɗi jilli e neɗɗo jam fo ɗum
holi no neɗɗo warirta nde yidde ɗi gilli baaɗi ni wurti sabu tan jokal aduna omo andu noon ndondi e Mali ko sehilaɓe kono anda no foti ni foof e ndondi on natti hay yidde yaltidde ndondi omo andi ɗe tooke ma juuɗe giwani ɓernde mum ngere yalti kadi ɗalimo goto o rutti e miijoji makko omo miijo goram o himme mo jogino e nde ladde omo miijo kadi ñande o waynodirta e Mali tawi hankadi feere ɓendi e ɓernde makko so wi on saaha omo resa omo andi jinnaɓe makko jaɓan kono wonata Mali bam makko jaɓata ɗum omo andi omo andi so ala ko jogui so wona jawdi baaba ndin kam yahata e kumal makko e Mali bam makko jaɓata gañgu ene heewi e ɓernde mum gañgu nayewu gañgu gila ɓe jibinaka ɓe ƴeewi ittude wonko ɓe mbaɗi hen kono ene heddi ha heewi nani ɗon ɗo ɓernde bam makko ɗo joowi e ɗo ɓernde bam mum Mali ɗo so felliti humanede e Mali ko maw daro ɗum wona sorde hakkude galleji walla fijirde suhaaɓe ɗum ko gonga ko gostigu ko gurdigu ha mayde omo andi bam makko wostotako mo Mali bam mum Mali ari jaati ɗum wawi wadde ɗum tan koko jogori addude e nde ladde ko jawdi ndi o jeeni hoore makko o yahat o ɗanno o arta o haalana bam makko omo yiɗi Mali so on salima o fellira haɓede kono kam taw omo jogui jogitari so namdama teŋe tawi omo rokka so wiyama aran debbo ma tawi omo jogui no addiri tawi wona ko bam makko jiimi ko kadi yanti hen guiƴiraɓe makko hewɓe mbatti ɗannade ɓen so garti ñantima ɓernde makko ene heewi jiggude kiram o miijo so Mali yi ɓen ɓernde mum nde ina wawi waglirade kono ko ɓurnimo himmude ɗanngal fof ko beele tan dañdino humonira e Mali omo andi ma wona haare ya taw so felliti haɓede omo jogui jogitari ya taw omo jogui jawdi omo siftoro o jamma mbaynigu kanko tan e Mali kanko mo andi ko anduno ko saabu Mali o ɗannori o haalanta hay Mali kono on no haalde caggal makko ɗemɗe ndewa hen babiraɓe makko cakka peeje caggal makko o yahan tan ɓoyata o arta so arti o betta Mali on tinira tan ha wiye yimɓe makko ngari kumal omo andi on ñalawma goram Mali weltoto no feewi so arti o waɗata bottari makko kurtungu makko mbaddete kurtungu makko e Mali kurtungu mabɓe kamɓe ɗiɗo o miijaki ni Mali ene wawi yaade to goɗɗo ɗum meeɗa wirtade miijo makko Mali ko kanko jeeyi kanko tan jeeyi ala foof mo rendi aduna foof ina anduno ɗum omo siftoro nde ɓe jewri ha jenggi nde heddi omo ummo omo yaka hankadi beele omo ɗanoyo seeɗa janggo ko doƴowo omo yiya no Mali hippittuno e makko ina woya e less o yeehi tan ko maayo ndeketi yo ndehe ko kecce rewɓe ala ɗo heeɓi Mali on wonno tan koye naññudemo wonno koye heñjudemo wonno koye jalirdemo ɓerde nde ummi Mali duusimo ha damar galle mabɓe weeɗimo jungo kanko ne o rokki Mali jungo o heeñi o ɓoori jungo makko e jungo Mali oto wadde ko Mali hiiri wadde ko oto wayde kanko ne o waɗa golle rewɓe o naati galle mabɓe o sali yeejade hoto jurum Mali hewde makko o hayta dawde ha Mali nangi kadi e walaba makko nde Mali koko abbitimo o yeeƴi o wi ko ɗum woni Mali weeɗimo sarbatel danewel inde mabɓe kamɓe ɗiɗo ina binda hen ɓernde ina nata ɗo hakkude ɗo ina natara garaji boɗeji Mali wimo sa yeehi binda ɓe mbaynodir gongol kanko o yetti o naati suudu makko
o jiimi e sarbitingel ɓernde makko fof boni on jamma o ɗaanaaki haami kulol fof ina keewi hakkille makko haami omona yaha omo wofti Mali caggal kulol o annda ɗo fayi o annda ko jogori tawoyde mbele ma ngal ɗanngal dañ ko nafi holi to jogori jippaade holi to waalata holi ko liggoto holi ko ñaamata o ɗaanaaki haa weeti o hassi law o wayni bami sawdu makko o yehi haa lewña o joli e werla o joldi koɗo ƴeŋno ñanden ɗo o tiindi teeru o yetti o fuɗɗi gonal muusngal ɗanngal sagal e nde ladde gadanol mum o jippii ko suhaaɓe maɓɓe kamɓe ñaamdata leldoto so weeti ɓe njaha jeere ɓe njaha joofirɗe laaɗe njorndi walla laaɗe ndiyam ɓe joofirɗe werlaaji kala ƴeeŋnol kaahi mum ɓe ndondono ɗum so waɗɗaani on yoɓa ɓe mbuuɗu walla buuɗi ɗiɗi so ene woɗɗi joomum waɗa buuɗi tati walla nayi en sahaaji so ɓe kawri e moƴƴo rokkaɓe buuɗi joyi so ɓe ngartii jamma haɓe kaaldi e dottanoowo ɓe hiraande ɓe njoɓa ɗum so lewru maayi moni kala wottinta hoore mum kasitaare ne ko noon suudu so lewru maayi ɓe ndenndina ɓe njoɓa ko ɓe njoyo suudu kamɓe fof ɓe mbiya ko naral o waalata ko miijaade balɗe gadane ɗe hakkille makko darani Mali no feewi hawfooji yeeweende ɗeɓi warde mo yeeweende Mali giɗel makko noon o woori haw dañi huunde seeɗa o miiji nuldude o miiji winndude kono ɓernde makko o wii alaa yo mooftu feere makko hoto wagliteede o fellita waasde wadde heen hay huunde o waɗi teeru ko lebbi 19 hitaande lebbi 7 o toɓa toon tan ko ndungu ngooru o ummi toon ko omo doga omo dokta nde ko doktatnoo ko heɓi lomto makko o waɗi ngoraagu no feewi o dañii jawdi o bonnaani jooni ɗo woni ɗo omo waɗi koyngal tuuba makko ko ina waɗa dewgal makko haa timma tuggi ƴamal haa njillu tawi hay batte o ñamlaaki omo hettunoo kadi comci Mali haa timmi omo anniyi naatde dewgal gila ñalawma makko gadano dewgal makko e Mali dewgal maɓɓe kamɓe ɗiɗi kono ɗum fof sa yi ɓernde makko haa nanndiri e koyɗol o heɓataa Mali o wontaa heɓa Mali Mali heɓii gorko o nani komo joom duuɓi keewɗi holi ko Mali waɗata mo duuɓi keewɗi holi fof ko Mali waddata o nani ko sabu jawdi on ndi hoori Mali fii coki bonni jawdi meeri refara Mali ko cuhlel ina sohli wuurde ina sohli yiɗeede moomeede weltineede e fijjeede o baabiraaɗo alaa fof ko waawi waɗandemo heen mate Mali sikkata kanko waawa suurde ɗum walla Mali yeddiri kanko ko suhndu ɓaleeru omo anndi so heɓiino Mali kanko jawdi woni koye juuɗe makko sukaaɓe ɓe o ɗanninnooɓe ɓe fof ko kanko ɓuri dañde huunde waɗi noon ko kiram ɗamo hiranannoo Mali kiram dewgal hakkunde makko e Mali o miijotonoo tan ko so tawii o arti yataw omo waawi waɗde ko ina addanamo fanndinde ndu fittaandu ko ina addanamo fanndinde giɗel makko Mali ko waɗi haw heɓi e ndeer hitaande fawde seeɗa ko so heɓiino Mali kono noon tan o waɗatnoo haw heɓanoo suurdi ɗum kono Mali heñiima yehi cagataagal mum omo anndini ɗo mboombiri ñaawataa dewgal mum ɗaldetaake hoore mum kono kamɓe kanko e Mali ko ɓe mbiruuji ɓe ngonnoo ɓe pooli baabiraaɓe maɓɓe
gila ala ko ɓe gandi ɓe goni sababu ha lawol darna hakkude galleji maɓɓe ɓe jandiri ha goto e maɓɓe kala natti jogade paddal e galle goɗɗo on so Mali harinoma waɗino ɓe mbanno ndenni tan padanmo koɓe mbaɗi guila ɓe ƴettani ko no wayi hewde hande so goto e maɓɓe serdama e goɗɗo tan tawan ina weela tawan ko jomum jabbi kanko omo andi Mali no feewi omo andi no Mali wayi ngadde pellital mum e cuutal mum fof salare mum gila cuhlel kadi omo andi no Mali wayi horsude ko goto yimmum goto bamum no konko ni omo andi hay goto e maɓɓe heƴani e ɓe jinnaɓe fawɓe ɓe dow ɗo kala nde ɓe pellinno harade jinnaɓe maɓɓe tawtanɓe kono joni salare gasi salare haare foof gasi ɓaadi caldetenoɗo janfima Mali jaaɓi Mali walliti yinnoɓe sernude ɓe o yurmi Mali no feewi o yurmi hoore makko Mali ngu cukaku ndi mbaadi ngal pinal ɗum fof woppama wostama nayejo saabu jawdi kanko ɗi gilli no mbayni hewde fof maayi o ala hay mo haalani hay mo haaldi omo sikki ngal dewgal juurata Mali mo anduno kay wawa hejje sawdu nayejo wawa wurde ɗam gurdam Mali handi koye suka taw ko conguiɗo pinɗo pamɗo aduna tamɗo cagatagal e junggo mum dendinɗo mbaadi e fayida kono wona kay nayejo gartuɗo e keddo gurdam mum joni o yiyan Mali o namdo ɗum holi ko addi ka jam gueɗel gotel tan noon woni ko feldar hoore makko gila o yeehi o windani Mali kono wona ɗum kam addani Mali samde juuɗe goɗɗo omo sikki ɗum tan hitande feccere walla sa yiɗi mbiya hitande lebbi jeeɗiɗi lebbi 19 mbawa bonnude gilli hakke duuɓi 19 kadi o windani ni ko gonga kono hay ɗum omo jogui dalilu Mali heeñima no feewi omo jogui dalilu Mali ina hani andude ɗum galleji mabɓe beldani koɓe guiƴiraɓe o hecci Mali tan ko nduɓon ɗiɗon so yaltini ƴamal guila o fewnitaki omo andi aduna ɗalataɓe ɓe jettini fandare mabɓe ko ɗum tan hannomo windude o sabbi haw arta o yetto o heeño o waɗa dewgal tawi kondude tindaki hen kono joni o andi hay so tawi o windino ɓuranno bonde ɓuranno hirsinade Mali janfima ko guila ñande o wi ñallane jaam so windino yaltan hayɓa tawi o heɓani joni ko maw haltide e Mali kono haade ɗum maw waɗa no nene makko wini maw waɗa ko nene makko wi ko maw humana e cuhlel ngel ngeere wi ƴoccani ngel ngam hande o yiɗi tan ko ƴoccani beele haade jomum ƴoccude tawi o yejjiri Mali o yalti e jarabi mo wondi hande o jarabi moɗɗomo ha heeɓi dande naatɗo e makko ha heeɓi ɓernde no way hande ni so heeɓi debbo kellifaɗo o wayna ɗum ngam o andi duuɓi kewɗi garani yeeso gilli Mali mayani e nder ɓernde makko o humante e banel beele Mali ina anda hay kanko omo wawi hebde goɗɗo so mbabba fettima ɓiyata ɗum ko sowru wona a yoftima on foti janfo yoftirte tan ko janfo janggo ko kumanteɗo e banel janggo ko pettittoɗo Mali ba mbabba cobba eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten hañen wonde so Allah jaaɓi caggal min ɗo ndi wi kañum ne ma wat feere tan humane ƴeewa no yejjitiri Mali yofto ko Mali wanno ɗum ko foof ɗum noon Allah jarama on jarama